Robindo jayndeji nyalawma hande tawi ko mawbare sappo e jagom lewru colte mambien février tanduju najjide no gasigo jayndeji ɗi kewɗi ɗi ɓuri artude koko fewti e gueɗal Ousmane Sonko tawi noon ene haale henete to banggue ko wiyete affaire de mœurs woni gueɗe gabbiɗe e banggue gurdam ko hepti Ousmane Sonko ɗo saaha e banggue yesso ñawore jayndeji ɗi garti hen kono noon aɗi ɓuri nadde ko fewti e ɓatake mbo neldi procureur de la république tawi neldi ɗum ko ɓen avocat ji woni hujjikinan toɓe Ousmane Sonko puɗoroɗen jayde li quotidien nde holliti dey avocat ji Ousmane Sonko ɗi ene nangi procureur de la république on biyeteɗo Serigne Bassirou Gueye dey oɗo saaha ko waɗi ko ɗum caɗele mawɗe ɗum ɗon wona hunde fonde wonde to banggue plainte contre X e yidde yaade e gueɗal ngal hangal joofa e yiyande mabɓe kamɓe ha joni e nder jayde li quotidien hay gueɗal gotal e ko haali ko procureur o e lawol ngol yiiɗi rewde ngol ko wiyete ko procédure ha wawa tigui yettade Ousmane Sonko ha wawa hen ñawede ɗum ala hen ko rewi lawol e wiide mabɓe jayde wiitende li quotidien jokki ha joni e wiide toɓɓere wonde nde woni kamɓe avocat ji Ousmane Sonko dey ɓe mbi haalama hen avocat e médecin ɗum ɗon ene fonno laɓɓitinede ha laaɓa ceer holko addi ɓeɗon jokkodiral mum e jotodiral mum e on biyeteɗo Adji Sarr jayde la tribune kañumne arti e ɓatake mbo nelda Serigne Bassirou Gueye ha joni tawi neldi ɗum ko hujjikinantoɓe Ousmane Sonko jayde libération holliti avocat ji Ousmane Sonko dey ɓe kolliti kam parquet o toon gueɗe ɗe laaɓani hay batte on ɓatake mboɓe neldi o ɓe kolliti tan wonde alay saago haale avocat kaalaɗo e nder galɗo gueɗal woni e nder kaɗo haala e oɗon mo ganduɗa ko cafrowo woni médecin ɗum ɗon ene foti wawde ƴeewede sababude kamɓe ɓe nangi tan ko complot woni ko malde waɗa yidde yande e député biyeteɗo Ousmane Sonko jayde observateur noon holliti ɓen daraniɓe leader mo Pastef dey hono Ousmane Sonko ɓe mbi ko procureur de la république o ala ko yiiɗi so wona dañde tan ko wiyete s'acharner woni wawde dañde e makko gueɗal kanko Ousmane Sonko haɓe nawamo to banggue ñawirde ɓe cokamo taw ala foof ɗo ɗum tugni sababude so haalama ɗo joni wadde levé immunité parlementaire woni ɓorde wutte hurum Ousmane Sonko ɗum ɗon fawaki e dow gonga source a arti henete kono noon jayne nde ɓuuri arde koye batu baɗanoɗo hanki gam toɗɗade yimɓe sappo e goho mbaɗa goomu biyeteɗo ad hoc tawi ko ɓeɗon goni wawɓe hettade on biyeteɗo Ousmane Sonko ha gueɗe ɗe mbawa ɓennude fayoto ñawore walla haɗa ɗon ɓe mbi noon ko wawi hen wonde foof kam ñalawma hanki o ɗonete commission nde taƴete woni oɗon goomu dey wiyetake ko maayo deeƴgo ala ko maayo finnugo o tigui rigui saabi ɗum noon ɓe mbi ko yimɓe gaari toon jadani e ngal gueɗal e gardegol député biyeteɗo Aïda Mbodj on guila e fuɗɗode wi kañum hay miijo woto yadani e yoɓe ƴettu procédure woni lawol yidde ɓorde wutte hurum Ousmane Sonko beele ene faye ñawore Aïda Mbodj e wondiɓe muɗum hanki o ɓe gulni ɗum jaw no fewi jayde le quotidien wi membre uji commission ad hoc o dey oɗo saaha kam ene wayno ɓe gandama kono opposition wonnoɓe toon ɓe kañumen garti e wiide nde holno waɗirte plainte contre X to banggue procureur o wiye kadi yo wutte hurum Ousmane Sonko ɓoore ɗum ɗo dey wona hunde rewde lawol jayde enquête jokki wi majorité présidentielle o kamɓe koye mabɓe kam ɓe mbi gueɗe ɗe koye nawe to ñawore tan ñaawe kono yimɓe wondiɓe Ousmane Sonko dey ɓe mbi ɗum ɗo henne koto batte dawrugol tan ko yidde yolde walla bonnude gueɗe on biyeteɗo Ousmane Sonko Sud Quotidien noon arti toon kono addi ko gueɗe kewɗe dossier ji kewɗi ɗi ganduɗa ko sensible woni kewɗi to banggue caɗele bawɗe yaltude hen walla tawi ko gulɗi jaw tawi noon ɗi memori hen gueɗe Ousmane Sonko Vox Populi kañum arti koye kongi on biyeteɗo El Hadji Malick Gakou kanko woni leader le grand parti kanko dey o wi o yadani hay seeɗa e ɓorgol wutte hurum on biyeteɗo Ousmane Sonko kanko El Hadji Malick Gakou L'As Quotidien yalti ha laaɓi to banggue gueɗe Ousmane Sonko caggal nde ɓe gaari hen ɓe garti koto banggue histoire politique leydi Sénégal ñande 16 lewru février hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi naam gonɗen ko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ɓe mbi on ñalawma dey policier ji jeegomo pittali men jooɓama oɗon ñande noon ala ko saabino ɗum so wona tension politique gonnoɗo e nder leydi Sénégal tawi kadi ne wanno ko wiyete crise économique woni caɗele to banggue faggudu ha ko ɗum saabi noon policier ji jeegomo pittali men jooɓanoma oɗon ñande tawi ko nokku biyeteɗo allée du centenaire to Dakar ñalawma hande o wiyete ko boulevard général de Gaulle nde pittali mabɓe jooɓate hawruno koye meeting maître Abdoulaye Wade gonnoɗo on saaha leader de l'opposition duuɓi nogas e jeeɗiɗi caggal wargo ɗiɗo policier ji jeegomo ɓesguji mabɓe koko jejjita hay damurde gotiri ɓe tottaka e wiide jayde L'As Quotidien